بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها. والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها. ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود بطغواها. إذ انبعث أشقاها. إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فقال لهم رسول الله ناقة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. En jangin oder dirabe julle ha jangde me den sali ronde en giino anda ceri do umri yimbe don non der yimbe wa to sismu be arnden yimbe jahiliya to jahanno yiju to be ngurti sare mabbe be nilli den be ciftori hu ne wonde fere ha sare mabbe be lornake way be nastirta damugal se be sunti rasulu be nastira gada gada Allah ceni do hadi beta be ngara non julbe go ha julbe hudum tawi tawama non kadi do wada non Allah ceni do hadi be wita be ngara non dewal kam dum hulgo Allah ceni do tokugo umroje Allah accakale Allah ceni do on garama tuudi ga heedi dammude murum Allah ceni do wattadullah la allakum tuflihun kule Allah ngam on tina ngam on keba ko on gelata ko on dabbitata ha do tamo do mi en bali no تفسير من وي ولما صد صلى الله عليه وسلم عن البيت دني النبي محمد صلى الله عليه وسلم وفداما واتني سود صاب عام الحديبية كتاب الحديبية ان دمبلوا قل دين جادكم حديبية به حديبية دي دفو دي دفو بي اتن
وصالح الكفار أن بجسوله تبيه فربه على أن يعود العام القابل دون أخوته هكك منصدى مكة كتا دواران دي أولورتك دي جنتك مورا ونست مكة ويخلو له مكة وتدارا نحكي لنا كلمة وطنه ويخلو له مكة بترويننا ممكة بنغورتا بأكي لنا ممكة توكلاك إجنغ ويخلو ويخلو له مكة بترويننا ممكة ثلاثة أيام يلتكي بسلح دي دوبانني وتجهز لأمرة القضاء من النبي صلى الله عليه وسلم تاسكي ngam al umra qada na al umra yobu kidai to bi adama jo fadda ma hal umra ma ko hebaiti min go al umra wo yobata o dakto satan wada ko ndo ma ko gadaw kam ngam mugabatu kito tirki wadi hakunde ma ko be burashin ko en be jito tirino be wadi kita do be acca habre be wada sulbu dubi sappo ndendem kaja wada ni kaja wada ni don ha da tisaji manen do bolwa dum kala yake dubbe munasaba mudum nden wasafu kambe nuddinbe julbe be kuli alla tafiya buraisun tata buraisu hebbinai alkawal mudum burashin ko en yake den nadum defer be gonbe makka bolwande tata be hebbinai alkawal mabbe yake to annabi sallallahu alaihi wasallam wari be sahabo en mudum go way gati duhum be kabda e mabbe wa karihal muslimuna julbe bo ganyi gitala hum habdugo be burashin ko en fil haram hedi haram dadu haram makka kurasin ko ummani be habre be ganyi habre man den wal ihram e harminki be do karmina li al umra bo tata be do wara fuddina be habre be kaba be ganyi non bo den wa shahril haram e dawru hormantedu kayru woni don bo fahitta do kuja lata ke haram ki tati fere fere hawti be ganyi habre banni don tafsiro bi atan den nazala kadi kongol allah tani do jippi wa qatidu fi sabilillah kabe heedi datan Allah alladina yugatidunakum ben kaban be modon tafsiro min ha o wodi do wodi ha da man seeda ni o ramminika ngab de o sappi da sababu nujudil aya non non man go sababu man woni be biata ay saddahum mushrikuuna sirku be faddi annabi jo man auhu be kadi mo wasarafuhu be tirliti mo be lornimo ha o wadi daga madina o yottiano kurewi edende hudaybiya والمراد بالبيت الكعبة كم يتبس ودو لمسود كعبة أن وحاصله جنس بالثمن نيوني أن النبي صلى الله عليه وسلم كان جواني النبي جو سنة ست من الهجرة إذا دجوه ورئيسه الهجرة لأن النبي صلى الله عليه وسلم إقيم كهوت مدينة قروم من جوه توجه مع 1400 o huusi take be dillan makka be yimɓe sahaabo en ujunere e temeɗɗe nayo li fiili umratin ngam ɓe jaha ɓe ngaɗa al umra li anna al hajja izaka lam yakun fardun ngam wakkati man ɗo hijju na farilla tawon en anndi ɗarage islam a jowi ɗon seeɗa seeɗa gootal gootal allah farliɗinirɗe haa ɗe timmi annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓaawo nde allah lenimo ɓaawo duuɓi sappo allah farliɗini julde ɓaawo ɗon nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam faɓɓiya makka duuɓi tati julde ka laati farilla ɓe eggi ɓe hooti madina duɓuɗiɗa bo allah seni ɗo farliɗi ni suuma e farliɗi ni jakka yahi ɓaawo toon seeɗa kadi jotta kam haa duuɓu joye waato joye tata bo ɓe mbiyata allahu alamu allah seni ɗo farliɗi ni hijju ayi jotta bo hitaande jeegoore hijra yaake man hijju na farilla annabijo sallallahu alayhi wa sallam wurti ɓe sahaabo e muɗum ɓe jahan makka jotta kam ngam daliila haa ɓe ngaɗa al umra nden wakkati ɓe dilligoo fa nazalul hudaybiya ɓe jippi haa nokkure wiyeteende hudaybiya bi makanin garibin min makka haa nokkure ɓadiinde makka ɗum dayaaki yusamma waadi fatima ɗum ɗo inne waadi fatima to goɗɗo ɗaari haa karte eji deydey joonde makka man ɗo yiyan haa deydey waadi fatima haa woni kilométre noye hakkunde mum ɓe makka tawa ɗum dayaaki fakharajat alayhim sufahau makkata yugatilunahum sey joha en makka nde nani nda muhammadu wardi ɓe sahaabo en mum ɓen go ɓe ngurti ɓe ngari ɓe ɗo kaɓa ɓe maɓɓe haɓre man ɗo na iri haɓre de de haɓre haɓre iri haɓre kulon go ɓe ngari ɓe fiɗan ɓe beka e ɓe waɗi ɗon go bil hajari wa sihab woɓɓe sakkinani ɓe kuri woɓɓe ɗo fiɗa ɓe kaye kamɓe ɓe ɗo karmini haɓe ɓaalataɓe fa dajalu nden ɗon go wakkati man go
فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم نلادو أن لدي عثمان دو بابا ديدي جاوبو جيسان وصف جيري دو كان مدودو رمي دي حالة منون فلا تكدو حالة منو كواني أسلما ككم أران دكم دي بنغاري دونكو النبي صلى الله عليه وسلم يوني عمر رضي الله عنه وياتمو ولنا محمد كويا ودنتنا يبقى مكة دوننا مكانكو النبي صحابه انفو بنسا بنغدا العمر مكة بنغرطة بكوتا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وفاي نلادو النبي آتا عدد كل نير مدين نم عمر بن الخطاب رضي الله عنه شوصا معكو يدقو معكو النبي يدقو الله يدقو دينا كان لنو لادو الله عمر مويا بناني yako wadi non Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yati jamurun o wi yake be silmaki no mi torri be makka silmu be be silmaki fu bandiraabe makka bandiraabe silmu be den bawo de be silmi go mi torri fahinta bawo do be silmaki kadi lenol am bo famaro mi do hula hala maaji mi do hula na nafsu am tata kambe be wada ya hude fere daru bo yande hijra be wari no wurti o dillan no wadi o tari tu buka ba moy ko o yurna dum ha der gite bawbe mawbe e berbe go nden o bolbi be holo mako o biata be to min kam hande be eddi makka be hodi madina moy di dada modum o yan debbo modum lata am jaajo bibbe modum lata akimen fu fotta be bawo wo be bawo makka do gada hotere do ko goto wala ko tokkin lar bawta de be non fu hande ka o wita hay nabi jo min kam yaata amma len usbanan ghafar radiyallahu anhu kanko o jambiyalu o jam jawdi o jam bandiraabe ton moje mako duude be kebi wala ko be gadata mo annabi sallallahu alayhi wa sallam salana mo jabi leni usbanan ghafar radiyallahu anhu an bo gada hakilo de lawo jundo to ni alati amawdo ardi do hande ri be gonbe lesma dawritini mahala te ki so da hala wala dara botu nama nabi sallallahu alaihi wasallam kafu anda tenido umri masar wa go yimbe wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala allah sarwa yimbe ha fi ma ko ahu wa tafu bawo don ko tabiti jotta ga ahu wa nawo de si yom gadi amma arande ka sai a dawri da be yimbe ngam kepta her toy du sitte be goga hedi den don go leni usman ibn affan radiyallahu anhu usman de yehi go فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم عثمان يستعجن أهل مكة في أن يركل هو وأصحابه ويطوفوا ويكملوا عمرتهم ولني عثمان بن عفان رضي الله عنه يها دونتي نمو يمب مكة كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم بصحابه ما رضوان الله عليه مجمعين بنست مكة لجها بدوف سود كعبة بتمنا العمر ما بدون بهرمنني بمورون nde wakkati Usmanu go dilli sey yahi neeydi ha makka go wartina way yottu go Usmanu ni be teddini Usmanu be tilmini mo be biata mo yaadu ko suudu ka ba ummi wala taw ne de dulado Allah wadaay min be ma bo der daw jullo numen ma ko dewrata na Allah gadi ko en dewrata Allah do fufu en sahini non annabi jo wadi non non umuri sahabo en mudum non be gadi non tabi'i da wadi non tabi'i tabi'ina bo wadi na to non kam en joto do man to nanon bo en darte en keptan appu dufa ko suudu ka bana dum anda dum daga jahiliya be don no dufa amma Usman ibn Affan radiyallahu anhu de o nasti makka go e ferde makka go dungani mo yaha o reddo o dufa suudu ka ba o rewa jawmi go mi wada ta e to dum do Allah wadi den o hilli jotta kam o do yilla sobiraabe mako o netti o lorti dawayi ha annabi sallallahu alayhi wa sallam wakati don go ne o netti go فعشاء الكفار وابليس ان عثمان قد مات سهر فرب به سيدانو به جانجي جوتاكم به بونيو به بياتا عثمان بن عفان بارا ما اون كان جون وادي لوتاي داو نين ها اندا عالم الغيب والشهاده والرحمن اندو دو تودي دوم به بانغو دوم دو سي الله بحنا يجو خيرا حنا يجو wakati man Allah tene do jifina na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahyu yetta mu Usman bara ma na ko baraka to don go de ni saydanu janji be ke sar o fuge bolni be bi Usman kam be hi makka bara ma kay ngam do mu bara ma kata Allah usali lo tata annabi sallallahu alaihi wasallam te jodi les legal o joni sahabo en de gari be mofti jotta kam o wito be fadde chapana mo jotta kam se be mabbita makka hala to Usmanu barama be acca non be lorta be dilla ka wadata fa baya annabi ashabu fa baya annabi ashabu ta sajara
wakati ma sahabo en annabijo wari sappani mo haalata deggal ala gitalin do habduki be heeferre makka haala kuure allah tanido jippini aya daga radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara falima ma fi qulubihim allah jenido wi hadiga la yadake mu'minin wakati be sappi te heedi de deggal allah tanido andi bako woni haaberre makka do holli mayo waato anda senido yertibe do tawabe don ujinere te medde nayo do fu anda senido miru jahir aya qur'an qadarati allah wa lil mu'minin e min be ma boto ya hebata dum den goddo fere kanyum wi'a wayne anda yerdi ma wayne radi allah anhu dina islam be ne biji mudum ta e jabbadi e tokke de de ne di man no woni do e ne europe maaji to ni lata ke anna bojo nulado anda jewna ma bi sallallahu alaihi wa sallam ko alaihi salatu wa salam manda nabi jo do janga salatu ibrahim ya bawo to anani inde wako to kakala mogal anna bo en nulabe fu to ajewni inde mu haada ta non bi alaihi salatu wa salam wa sallallahu alaihi wa sallam dum lata ke dum neji ne sahabo jo to jewna ma kayo bo bi'a kan ko bo radiyallahu anhu to be dupe bi'a radiyallahu anhum to be dido bi'a radiyallahu anhuma ne orobe ne di dina islam to goddo fere jewnama ko duuti be bo jonta kam waddu bana yibbe mawbe mawbe jamel masabaji nay a wadda mo di be hadith do kala mo jewnira der mudum der mabbe fu kay bo bi'a rahimahullah to wala ta ke tan ko man o geeto bo bi'a hafizahullah ne orobe ne di dina islam na iri yibbe hosata goddo fere hande be jewna dum be bi'a radiyallahu anhu dina islam na non ne di mudum way en tokkora be ne di dina islam to don go wakati man Allah tani do jippini aya wi daga radiyallahu anil mu'minin nayi Allah tani do wangini wi yarta ke be den kam goto der sahabo e mu innu da bu bi radiyallahu anhu dum kom gol Allah tani do to don go annabi jo de wurto dake be de sahabo tiri be yi be go be sappani annabi jo sallallahu alaihi wa sallam be fuku jonta kam do be kabdan be yimbe makka dalila de nini to usmanu bara makam en bi kambe man do be dati banno modi be wi'ata modi be hadis be modi be zira fu be bi dum bi be ujunere ete medde nayo den kambe ko mabbe Allah tani do wila gar radiyallahu anil mu'minina yubayi'unaka tahta ash-shajara to don go ha don go be sappani annabi jo timmi annabi jo sallallahu alaihi wa sallam banki juude mudum didi teddule o wadi jungo mako nano o waddi jungo mako nyamo o yewi do mudum o wito usmanu geto da sappa mum kay bomi sappa ni dum laru len den tu ay warana e mom den adde rawo jullo ha fi alde di wala bo a wada ni a takkina kudi ko ka e adida di di bi aka ja wadan annabi jo sallallahu alaihi wa sallam na der sunna mum wadugo non kam dato data ke tabiti no der sunna no na o wada no non o hefta kadi jotta kam yake usmanu noy wai amma o wada non sam ba o don kanko ko wadi ni o jewni kala moggal sahabo en go fu wari sappani mo jonta kam to nini lattake usmanu mayi kam te makka kam mabbite to nano bo seto be timmide be fu mabbe kadi to andi don bo Allah tani do walla dina mudum walla nuda do mudum yo sababu majum jonta kam bawo don goli ne bay se usman warti tan usman wari tawbe usman warti wardi be ardi do makka be gari be tawi jotta kam ase haada ko janji no ko be nani go kam be mere hala go kawala to de lata ke banni jotta kam noy be gadi ha don kadi jotta kam be jodi do hala sulhu jotta kam be sulhu dan ha don be annabi sallallahu alaihi wa sallam jami ha nasta makka go ardu do makka go sali jotta kam o hadibe o wi dum wadata on gara hitane de wor wara on juhamin heferbe mawbe mawbe arab en pannana on wari on juhimin on dolimin on nasti makka ka wadata se on dora on kota on koti go mawri on lora on gara be wakkati min inan tawon to on gari go min ngurta makka min acci on balde tati on nasta taw nasti dabe balmi go on gara on dewa jawmirawo mon on lora on ngurta on dilla jawmirawo mabbe wiata de sabbe kana jawmi be nan to don go annabi jo sallallahu alaihi wa sallam yertani be ha da sulhu mabbe go ha der majum fahinta be acca habre bo hakkunde mabbe dubi sappo be kabata fahinta be jodo bawo don dubi sappo annabi jo sallallahu alaihi wa sallam yerdi non man den to wodi mo silmi daga makka dilli hoto e madina tawti annabi jo sallallahu alaihi wa sallam ton annabi jo lorna na be goddo man annabi jo wi yerdi den to wodi goddo
daga Madina kayumbo doggi warti Makka kayumbo be kayumbo be acca dum annabijo acca dum ta hosamo annabijo wi fu yerdi warum lu katabi radiyallahu anhu dunna do anda yerdan banni no en yerdi sabe ko skare de yake nami julbe ma min gertata iri banni annabijo wi yerdi wodi ko annabijo sallallahu alaihi wasallam Allah andini mo yibe anda to kana wala de ko ha der majum ko goddo famata kam to goddo silmi daga Makka nden doddi hoti Madina be jeybe ko sifi dum na goddo men don ha Makka en kebi jottaka no en hebi la habaruji mabbe ko be gorri don do kana en hebi wallide to nden to goddo turki julbe ha Madina doggi hoti Makka wardi ke fero ko ay gatta mo gadi do boka ko andi ayi hitima do kam bangu ka en famata on do ha der don go be do wada der sulhu go timmaini mawdo go mawdo Makka go ha be bolda ta go sebi yum wari tan o don no habbi dum begge elle way ko ni silmi do rewa Allah seni do goto wardi begge elle go se o wiata to Muhammadu da mo afrikite ta hokkuti go am jonta do alkawal mere o wi o hotuno o wi dum da do Allah be hefa be barata be acata yam o wi mo Allah tammi wadan dum awu torde ya o dilli ha der banni go be do joro di do banni goddo fere de hoti be Madina be jahi be kosi dum be deni yimbe dido yayi ko imo be pucci mabbe be kafaje mabbe ha be koramo Makka dum jahangal jurgal nokkure de wadata kilometer temedde nay de gelle ha don go be chomanna be siwtoto be jippi be do siwta be jodi e fer be do anda teni do wibe la ya tahu la ya ajidu la ya qabul furu kinni no jado be pamata be kala hakilo be gala famu non non fayita kambero be wala hakilo ha be jippi be do siwta go sey goddo nanga no do go sey wiata be do be hoyi mo ha hora mo go goto wiata a di ka fa himati jati welti mati o wiki welti ko e duudi ko bi festitiri be mati o wiata mo yi nam tina da o tam di dai ko li ni mo ka fa yo ki no go sey o sa ti da ne o do go ta o ya ka te parga ko mi do ha o hebi kuti be ka fa yi don ta kam o ya bo doggi hoti Makka hori da ka be mi do musid mi hoti Madina kayum gobe hosa dum be lorna Makka go kanka ka be itika ha der banni go kadi jotta kam be sedai do banni den fitina wadi hakkunde mabbe kadi ha fitina wadi go yaake be sulho da do lenyol gon yidi fu nastan sulhu be wakere annabijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lenyol gon yidi fu bo nasti dal sulhu be gurasin ko en ha don gobe nasti lenyi don biete bani Bakrin leon don biete Kujaa be nasti wakere julbe be nasti wakere heferbe nden yimbe wakere heferbe go yahi toñi julbe nde be toñi julbe go be fuddi habre be julbe be dabbitiri gurashin ko en ballita be ballitiri be balmi be ballitiri be balmi go be bari yimbe baraabe go haade bandiraabe mabbe goddo dilli ay tawi annabiijo sallallahu alaihi wasallam yecci dum nda habaru kullahi ni haade te kat mi haade nan kala ko mi haade dana suwabu dora annabiijo sallallahu alaihi wasallam tafti kadi kono jonta kam hala worgo mabbita Makka to amma hala ko jippini aya kam hala fadde ki annabiijo sallallahu alaihi wasallam ha hidaade Hudaybi hala nastugo Makka do kanjum on woni dalila hala ma kanjum tafsiro men wolwi banni o wolwi kado dammudum enen fu en bonwi kado dammudum nden bawo don kana anda ko julbe ka kulata julbe ngani ta be kuli arande kam tani to be wari Makka yaake man kura sinko ha der lewru duye der lewru siwtoradu der lewru siwtoradu ngam da fa get dum debbi kormanteedi julda du siwtoradu lay haaji be ara nden der lewru siwtoradu kayru dun dun jotta ka be waranno Makka go ha be warama ka be wara be wada alumra ajum qada don go sebe kuli jotta kam ta he ta be do hebbinay alkawal dey be pista alkawal be wara be kabda be mabbe nden julbe ngani bokay on kam habdugo be he fer be fil harami hedi haram Makka wal ihrami non be karmini be wa shari al harami hedi der lawru haram armina do habre her mudu ko yake be don no der jayi ni yafu be andi be kawata no don nde tafsir o men wi nazar se ko ngol Allah tani do jippi kadi to ni ni wodi ko kulata do Allah tani do wi wa qatilu fi sabilillah kabe hedi da sal Allah ay bi ilahi dinihi ngam baga ki dina Allah tani do to nini on bangal on kaban ngam kandi bawo la ilaha illallah ha gol bangtangol to wagam kabe to ha do Allah tani do wagati do fi sabilillah en katila de drabe julbe jamanuru ndu gonten jonta do fitina ji duudi yawnirando her nafsu mudum yidi teddugal hore mudum wiya kanko do fi sabilillah o wiya jihadu on wadata
mo yidi kayumman do ha lata kayumani do kalimawo dum wurata o wiya fi sabilillah wa la mo yidi ha heba jawdi gam ha hara o wiya fi sabilillah be inna fere jihadul islami katibatul islam katibatul jihad be inna ku je fere fere do giya ha yotti way goddo der mabbe habba balmi ha o bandu mudum bom o dilla way o nastande di be o futtina ga kanko be mabbe ko maaya be wi'a o do shahid ayu shahidin hada dina islam banni wayna dina islam nano annabi sallallahu alaihi wa sallam wi almuslimu masadima almuslimuna min lisanihi wa yadi juddo kam mo julbe kiti demgal mudum be jungo mudum ayi goddo mo habbi balmol dilli yehi bari yimbe bari hore modum gam na yi julbe kisaay demgal mako be jungo mako nafsu mako bu hisaay mo faado yikka kan ko saydi do way kan ko der dina islam la ko woni bo annabi sallallahu alaihi wa sallam wodi goddo bari no hore modum bima saqisa de gaddi mo ha annabi je jula mo annabi je julay on ma kaddo ni he ani jam hakilo kam dum do iri dum be gadata e biya do ta goddo e soro be maajo de inna na en goddum fere way boko haram way dume dume dum fu jonde yaa ta be dina islam sam ada tini do renen e dina men do kalaab ka bande yande ka fuddi do we laylu haka na hariha jemma ma ka be nyalo ma ka fuddo na bital fajiri ma ka be ki kide ma ka fotan to nini goddo woppi seeda nini kanko sali acci dina dina kam alati kalaab ka hande kam to awi awadan jihad kam noy hada lila dina islam awodi tidan ha atikina dina islam kam taska to nini ajanga jangirde wato lamde to ajangi jangirde lamde do wajuru yimbe waju lamdo do ka wado wada jihad fakat to nini lata ke gam Allah on ado wada den fahinta ha awajata man jangin bo fahinta jangirde lamde to ayayu kande subha sapina yimbe do subha do do dum chaajidu ayatu mukamato yaadi ayecca yimbe do bo fayta jihadi a wada tan dem kam wada wada tiida la dina to amari andal hayoti a galli fo wo defte wallu fu defte walliti sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuje tati de kam fakat a wallo o dina a bana iri kuje do a wawi wadugo wadu don man bo dede masharihul khairiyya dede don man do no yimbe fu famtirta dina dum disket di dum kaset di Allah tani don fodi be jaman no dina man hoyoro halata goddo don despar be modum der ladde fu don nana dina soda kaset ngel yidi fu ya gedita ayi dina go hoytina wadu anniya ma da goda wadira iri banani to o yotti wallifa go defte bo a wallifa defte a wallitira do lawo lamgo be jawdi ma a huran lawo dina be sembe ma a huran lawo dina be daraja ma a huran lawo dina lata go ma akajajo a hura lawol dina do kam a walliti dina amma irin dum nanaten hande boy goddo wari wangi wi a boko haram kaja haram kaja haram jotta fakilay goddo mo lendi ni abdeftere ma ko don der men do nana halawa amma o sali min dina minti chapan enay e joyi o telefoni am min do bolda yake mi darni ni mi lari tay minti chapan enay e joyi ha mi jami mo der ko min bolta sama kadi a jamata banni do kala yimbe gawdara do mo anumata wodi ko andi tata ko a jami dum na wutai na mi andi be wa fera fera mi andi be mi jamata mi wiata mo andi amna mi andi ma na mi de juura juulu de wado dum de juunda be ma nda so baajo ma ka jaajo ni ada sa do kan ko nana o goddo sunna o do laba wakku de laba ko na la wada di mo kadi warle en gewti da o tay warata ee moto abandira be o yama na o wiye bandamol le yola min gotel gam amma mi andabo min kam hado woni amma mi mari ka sajjima ko ka chapande mi do mari ee a wodi o bi amma accu hala jotta kam mi dendete ka sen deftere ma ko de walli bi a janga alara deftere ma ko wande walli fi do o sutti ayaje be haditeji ko hollata do hala jihad ka jono mari haje ma ko waddi ha o walliti da sabbi di ko ngol ma ko limti ku je fere fere sappo e go wada deftere man o wi paddum haram der maaji boko o wi haram o jakkudo boko man do nen ka kanko fuɗa o yani der haram man ayi ay no ɗum wa ina ɓi adamajo bol o o seeta da boɗɗum ɓe wi jamo on fergata to aɗa yaha ɗo an fergata to aɗa jooɗi kana a fergata nde o taskiɗi jotta ko o andi ko o wiyata gonga o jangina yimɓe o waaja yimɓe fama on le e ko waddi balmol ha nasti bargo yimɓe ɓe mbari mo mere accuka noon ma ɗum doogi jotta ɗum ɗo mbara yimɓe e ɗo yiya fitina ko waɗi e ɗo ɗenji noon noon lesdi tata men ɗo ko waɗata
be nangani be jananbe yimbe do lesdi man be barandu bikkon famar be rewbe be ubraka iri kude banni fu be do baradu fitina go duudi den be wi bo wayo dum jihadi on be gadata wala jihadi ko dum der rewbe jihadi na banani way jamanu ru do sanja to goddo yerdi sanjida be maru to yerdaki bo acca do sala dum amma dina kam sanjata wasila jino warate dina kam sanja ba jotta biide nen hebi kuude tuude masin de daynata bolle de daynata gidde men goddo do jodi ha der suudu mudum wotan be goddo ha der duniya do haa yidi fu non haa yidi fu o nangam kanal kaza wa o laara der duniya do don man do holli mayo dina do heban de de no ka yotti raha no kura fere be dayidum to nini anniya ma ko do wodi be bawde de Allah tani do wadi fodi en jotta amma se o tokka do lawol goga kam ta o tokkitina nafsu maako ta o jingina hore maako ta o hiisira dum hebgo daraja ta o hiisira dum hebgo jawdi ta o hiisira dum malare to non ta o yari bone mere Fir'auna laamino duubi temedde nayi ka fu o laamino on ha yotti o wiyana rabbukumul a'la min on jawmirawo moɗo ɓurɗo ɓagako ha yotti o wi ma alimtu lakum min ilahin gayri mi andina on deweteɗo fu ko luutiyam e tonga hannde duubi temedde nayi ka fu oɗo laami ko estime on njamu e maral kalimawol maako wuri nde nder keferaku ɗo saɓɓi les may o torri tan ragare man fu duuɓi temeɗɗe nayi o laamiɗo ɗo andi duuɓi noyi o waɗi hidde ko o laama bo o waɗi duuɓi temeɗɗe ɗiɗi be gelle duuɓi temeɗɗe jeego fu oɗo yeeɓi hannde o wala kan ko fu ɓi adamajo ko nafata ɗum kam goonga on to o tokki dow goonga ɗo yande ko o maayiyaake nden o tawan o maayiɗo amma yo kalimaji maako go geeti ɗon yimɓe ɗuuɓɓe bana ni laatake ba gallidiɓe defte en ɗo jannga jannginiiɓe woɓɓe laatake woɓɓe maɓɓe ɓe jannginii hen woɓɓe maayɓe maɓɓe rahimahumullah yeeɓɓe maɓɓe bo kamɓe bo hafijahumullah kamɓe ɗo ko ndey ɓe ɗo mari bardaari ni goɗɗo huurato laawol jihaadi kam ɗum tokka ɗo laawol goonga dey so ƴewtiri wakkere fewre bo taskita kayum bo kadi jotta kam kayum bo yangata muɗum ɗo reena ɗum annabijo sallallahu alayhi wa sallam wiya dallu ala alkhayri ka fa'ili kanɗo o dow hayru o wayi bana kuuɗo ɗum to nini a holli goɗɗo laawol kayru o tokkingol o huuwi kanko mbarjaari ma fotan be mbarjaari maako njo o huuwi mbarjaari maako naɓɓisata to mo holli goɗɗo ɗo laawol kallungol fu banni kayum fu non noon kayum bo yangada muɗum ɓesdat bana yangada ka oya oya bo yangada muɗum naɓɓisata to ɗon man ɗo laatake Allah seniiɗo nde wi wa qatilu fi sabilillahi kaɓe heediɗatal Allah yande nden on Allah seniiɗo wi ayli ilahi diini hi ngam ɓagugo diina maako useni ɓe hannde ɗo ɗo haɓani ngam dalila kalifawol la ilaha illallahu dara kanjum mana be sarɗi muɗum noona hidde ko haɓre nde nde waɗa arande kam sei ɓe ƴewnire her diina islama to ɓe caɗi njooɗe dow diina mon dokke jomorgol to ɓe saɗi nden ɓaawa toon ɓe lutta yecceego haɓre waɗan ɓe kaɓa goɗɗo yata haɓa feere mum bo yaake annabijo sallallahu alayhi wa sallam waɗonno sei ɓe dugaye maako sei ɓe dugaye ɓe wardini ɓaawa ɗon sei ɓe dugaye laamiiɓe julɓe haa nokkure ɓe ngoni fu goɗɗo feere maako wori o wedditake o wi o ƴewni yimɓeeji tokki ɓaawa maako haa ɓe kaɓa ɓe yimɓe ayiyay o seli laawol diina go daga arande na to iri ɗum ɗo yimɓe taskita ɗum da to iri majum ta waɗa nde Allah teniiɗo wi wa gatilu fi sabilillah kaɓe heɗatal Allah aydi ilahi diini ngam ɓagaaki diina maako ta goɗɗo nana kadi dilla kayum kam yaha biya kayum kam haɓan useni jaafeeɗam derdiraaɓe julɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wigu lil haqqa walaw kana murran wiu goonga ka ko ka naati ka katka derɗiraaɓe men ɗon no faɓɓay faɓɓay ɗo sam usen derɗiraawo ko aɗum ɗo yaafu useni ɗum goonga mbiyan mi ɓe ɗon ɗo jogii cabbi nder wuro ɗo fu wayca gote cembiɗe cembiɗe ni wayna diina on ɓe ɗo waɗa noon ɗo fu ɓe nag goɗɗo feere gimoo feere wii man masabi la asa fagad asa wal anbiyau kulluhum jawul asa ɓe wiina ko moye yahi ko luuti sawru o ɗo yaha meere ɗo o yeddi anna na annabo en ka fu ɓe cabbi honoon fo ɗo annabo e noon kan nan ɓe ɗon ko jogii cabbi maɓɓe waccade goɗɗo cembiɗe cembiɗe peefaaɗe fawnaaɗe ni kaɗo kaa ɓe fullira yimɓe na ko noy woodi ko a waɗirta be gotal man ɗo na woodi goɗɗo mo fiirata be maagal hannde ko woodi fowru ko woodi siwo wulata haa o ɗumaara ko mboodi pat wooda annabi mussa alayhi salatu wassalam ɓe ƴamaama no haala sawru muɗum kam o wi wa akustu biha gana mi waliya fiha ma arifol ukra sawru am ɗo mi ɗon aynira dabbaji am mi faƴiran mi faɗɗiran ɓe man haakoji neɗɗe saama dabbaji am ñaama haajeji am feere bo ɗon yande nen ka sakonna wala
en jokkino badi dum do fu dotti en men to yahanno do be wadan de porbe ha balli ni se bila ha sawru wakka adiko ada dum beba amma hande kam ado yahan nyalo ma wona do jogi sawru der wuro aduran nayda yita ka durta ta ke be cabbitike to do man do timbe lara de no wayi ben man do be wadani en fitinaaji seeda amma Allah ko ndibe hibliti be ko be gada to mayna gonga der raw juddo mi do mang sama on fakkat ko godan der men do be andi tina gonga wo be fere jani tawiyam be cabbi mabbe ko be nasti moy ko joda ba sawru mi seradi ya abre wajjo ta wadde na gam ya ta mi kana mi wari jam tugo hala hadithu la nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wolwi hala sura do kanjum on min yidi wolugo min wiide on tinda min hala man ezi oho annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yitti en sura godai mo di pe biata sura do sura mari dowdi iri ku ko be mahata nanda be yimbe ko nanda be dabbaaji be wara be darnanga den goddo do pentanga do fiddanaga sollare do moddinanga kanjum do wodai ko wadi wodai bon ngam kanjum on fuddiraare o ko duuti Allah kanjum wadi sababu maaji amma suraaji bana irin fotoji no lay do kam je fijirde mere bo accu dum wonnugo jawdi ma mere amma ko luddino jotta min be ma do ko je bi'e gala foto dan e marata foto dan a hidde ko min jotta non taw be wi'ata irin fotoji ha julirde do law andi to hakkilai ko julirde do kuto daago don no be foto do wadi be tayi be itti julirde ko de jotta to mi yami himbe ni ko be wi'ata fakkal be tayi ha julirde mabbe be itti be yaabe tawa daago fere do be foto si wono wala be tawa itta bo wurtina be acca babal mere kadi de on taa ngadde daago wongo kale on nyota on resa don ndaw ngari o tonyi himɓe on ɗon to non go fu wala e wiyata i kaɗɗo na voɗay photoji ɗon yimɓe ɗo juula dow muɗum kañum ɗo na ɗum ayi nde mi wi ayi ɓe kadje on ngaɗi ka toñugo yimɓe yata ana yimɓe daage maɓɓe ɗo on tawi on itti on sañjay feere ɗum woɗay mi wiɓe kadi jotta be Allah ni min be mon ɗo e foti en mbiya en jooɗa e marata photo na e wi kay kamɓe kamɓe marata photo mi wiya ke useni on numa haala boɗɗum hidde ko on jaaba e wiyata ɓe jonta a wala dandidena to a wala dandide kana andi aɗon ɗo ɗeñuru ha wuro ɗon dandide ɗo photo wala ton tan e wi a to a yiɗi dandide bo a wonata aɗon ñukka tan bana gujo ko de ɗo funa waɗan to e to Allah bondima a yaani jo a watta passeport ta goɗugo passeport ton da photo wala ɗo ton a ɗo kana wi ɗoora ii mo ɗo fu to yiɗi a wala jawdi Allah fonay ma a yata hijju man malla boko a mari jawdi a wiya kay an tawaɗugo photo ka haramu nan kam gam maju a yata hijju a acci daragal islam a torrakina ɓe fuɗɗi jeengo jotta kam bolle go fuɗɗi rammikitgo mi wi useni jotta ɓe go ngani nder jiba maɗo to mi waɗi junngo am mi tawata ƴeede ton na boro sappol wala na malla boro ko boro ko temeɗeɗe jowi kam malla bo dala nogas kam e to dala sappo e dala ɗiɗi kam ko dala hel gotel photo wala ton na e jeeɗi sirum mi wiɓe useni annde ko on mbiyata paame hunde ko nde yere to wolwama hidde ko on mbiya on wajira yimɓe ɓe may derdiraɓe juɓɓe nde e tora Allah seni ɗo famna en fooda e ɓowigo gonga kanko woni marɗo fode ko ɗume daga ɓawa ɗon kadi ɓe miti kadi min kayande ma ɓe ɓe gote mabɓe ka ɓawa ɗon ɓe wi waɗa do tan wasari ɓeɗo ko fiyatam no tan mbiya adani ɓe dowaɓe omuɓe dilli ɓawaɗo ɗum ñiɓi derdiraɓe juɓɓe Allah seni ɗo fo mbi en ɓe hambitare ni en laata en kanditiɓe ngam fakat fakat ɗon man ɗo ɓe hilliti ɓe tawi ko ɓe waɗata ɗo waɗata ha ɗoɗɗon kombi men ɗoɗɗon ɓe yahi ɓe jippini parapoli goɗɗo ha dow ɗumena ɗumena ɗo ɓiɗi wiyay ɓa yecca mi andi to ha ɓe ɓiɗi may fo wala koye gaday ɓe maako ɗum fu ɗum fitina on laawol dina ɗo no ka andinirteɗo ɗon en tokka laawol man en janga to aɗo janga ɗo aɗon fi sabilillah to a janginowo ɓe ngam nde Allah on aɗo wara ɗum ɓe anniyam bonka aɗon ha sabilillah to a gaajoo aɗo waaja ɗo ngam nde Allah a watta ɗum ɗum sabilillah to a yetti wallifaago defte aɗo wallita ɗum sabilillah to jawdi ma a wallitan gaajoo a wallitan janngoo a wallitan jannginoo a wallitan himan en pat ɗum fi sabilillah ko waɗi ɗo ɗo pat waɗataade se ɗum dilla haa ko torrata yimɓe Allah jeniiɗo haa wonmi banniiɗo tan goɗɗo nana ba ni mbiya kan ko kaw dillano yaa waɗa habre waɗugo habre man ɗo waɗata se ɓaawo laamiiɗo jumɓe mi annda bo moyen hannde a yaata a tawa ɗum a wiya mo a yiɗi waɗugo jihaadi ha o wiya mo bisimillah en ngaɗu iri je a numata ɗo kay amma to waaju kana ɓe ɗo dugani en en gaaja kamɓe ma uurata en gaaje iri fuɗɗe kaja gaajire ni kaja
ardi be men daga jurdo be hefer ba fube umre wajib be addi fakat dum nafan ngam Allah tani do wi wajib dum nafan wa qatilu fi sabilillahi ay li ila dini ngam bawki dina ma ko alladina yugatidunakum be on tabda sa be modum be fuddani on abre seto kambe malon be haftani on be abre be fahin tafsiru wi min al-kufari be hefer be e be kadi jurdo bandiraado ma wala yaji abi ahaban be modum wala ta'ata du ta'ata bete o yago hader mi tawi kuje sappo e go hader defte ma go gol der mar o wi boko do haramu non ka ko bo jangi boko ma boko do dume jotta ka boko kana dum inde jangirde on na jangirde tan jotta ka to aidi abi ale kol to aidi abi dume ka jono baari der ka ko bo jangi useni to na jangube boko kuje ji do to yende bata di min be ma je jangi be ti ni mi maraba o to den hefti ko be bindi en do tokka janga yeccita yibe do ni en baawi wurtingo ire kuje do kas en buddi tare boko be janga dum wala do be do boko be jangi ha be takko yi kano boko do be janga wala do be do sam a yi ton do boko be jangi ha be ci wadugo ton de tafi en do di duwido en gadda yimbe mede bo enen bo je janga ta do dum en medi wadugo iri ba ko nandi banni ko dum be wala ne fayita o wi der majum police o haramu la ilaha illa yande to police tuti ha wuro mi tammi ko nyango hebata nyama na hebata wala ma cinema fere don be wadi no be bi jotta kam turtol police en be turti wala ko imbe jaray bone ne be bi dum haramu haramu do awawi jotta ka ayna yimbe na be bi iri jotta ka gendarme do haramu Allahu akbar ngam dalila ayne an a heba kisna ma heba no rewra Allah on to nini a heba jamdo na ko tayre ugo Allah fu be bi kitaji do di fumaji di haramun awawi darnugo sudu a wada kita jahidi fa gonga na irin kuje de on o limti fera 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 sapo e go o wada aya jeje yade be man tan hujja ma to a hujje an be hude do te hujja man kalaba to do to en taskiti Allah tani do kan o wi on kabir hala wal Allah do be do man do da sababu ko wadi Allah tani do jippini aya ta go do wiya kayum ka hebi hujja jotta kam Allah tani do wi kabe Allah wal Allah tani do wiya kan ko ay wadan habre yalo ma ri bi tati be barago do dan ala tali men Allah tani do wi alladina yugatidunakum be kabat be be mon minal kufari ko heferbe wala ta du ta ta bete ayi tike ta sale kero wala ta du alayhim ta bete do mabbe bil ibtida'i bil inna allaha la yuhibbul mu'tadin Allah bo yida be to tobe mo beti fuddi habre do Allah tani do yida mo kanko annabi jo sallallahu alaihi wa sallam wi al-fitnatu na'ima wi fitina kam tani ka la'ana allah man ayga ba Allah la ani mo findini ka la ilaha illa Allah o do janga hadithe jibanni o andi dire a do janga hadithe jibanni a andi den an ummi tay be hala dalila habre tata e jabe non Allah tani do wi inna allah la yuhibbul mu'tadina Allah tani do yida yimbe be to tobe al mutajawijina chaado be jattobe sahala ma haddalahum ko Allah hertinani be Allah hertini wadi keerol be jabbi keerol go be dilli gada ma gon Allah yida baybe banani fu de Allah tini do yida baybe banani bo noy kadi kambe man do fakat Allah tini do yangitan me do ka tafsirul billal jimi on mo Allah tini do yida dum kanku Allah tini do yangitan dum dal tafsir huwa hadha mansukhun kongol gol ngol nasira ma bi ayati baraa be aya surahul baraa be aya surahul bara aya kay jangi jonta do naskirama noy Allah jani do wino ha surahul bara wa qatilul musyrikin kaffatan kama yuqatilunakum kaffa non Allah jani do yor habda be hay sabbe fofo bana kambe bobe habda sabbe mon to nen ka holli ma jotta kam aya go ka kana fama kan ka kam nden be wi aya ka do kan nafsi aya je wadan tafade jo yeni di de Allah jani do hadi do yimbe hala habre laaru daga ko annabi sallallahu alaihi wa sallam dena ma dubi sappo to goddo wi la ilaha illallah muhammadur rasulullah to ma ina ta jannata julde wala sumay wala jakka wala injo wala daga bawo don julde farli dina ma dubi tati annabi jo don ha makka be juula hawti be dubi sappo e tati don daga bawo don o hingi o hoti madina ha hotugo ma ko madina bawo don on Allah tani do jippini aya ujina lil ladina yuqataluna bi annahum mujrimun dunga na ma ben tabde febe dobe tonya ma jotta kambe kapta be ben man to bawo man do larude dubi duddi Allah tani do don no hadi be dede habre go nden Allah tani do wi jotta kam waqtuluhum haythu taqittumuh ben man ben bo bi gawli be ko ngol Allah tani do na o wi ha do Allah tani do yida be to tobe ta on beta ta on fuddina be habre
to jonta bawo don de aya golata ke nasaha nasira ma be aya suratul bala wa qatilul musrikin kafatan kama yuqatilunakum kafa wa bi gaudihi non nasira ma be ko god Allah tenido waqtuluhum haythu taqiftumuhum mbare heferbe be ko ndere no kure on tawibe haythu taqiftumuhum wajadtumuhum ko to on tawibe mbarebe wa akhrijuhum min haythu akhrajukum ngurtine heferbe man kambe bo daga no kure de be ngurtini on dum de yere ay makkata no kure makka wa kan fu ila bihim zalika abul fadl hakika bolwa no huwa mabbe bo kitane on tuki makka ni tan tafsir o men wolwi ramin kadi huwa mabbe wakati on tuki makka do na to hakilay goddo ba mata na teddi zera wakati on tuki makka do de annabi sallallahu alaihi wasallam wari on tuki makka kadi bawo do heta par gurtake makka na be gurtaki to don do goddo wi'a kadi noy banni do gurtinebe ha nokkure be gurtini on kayre woni makka hakika be huwa ma bolwa dum do bo hitade wando to abul hudaybiya kala ta ke dum hitade joye gore hijra banno en bino den jotta kam hitade fatu makka bo modi be biya ta dum lata ke dum hitade joye ta tabre don go wakati man do lata ke bawo man on aya jippi wari jotta kam hadi kefero ko tame ta wor go ha makka todon man do lata ke be gurtina ma no kure be gurtini no julbe go wal fitnatu ashaddu min al qatl Allah ceni do wal fitnatu fitna fitna man do ashirku minhum hawran go Allah ceni do be kawranta Allah do to woni hel mabbe do ashaddu azamu kayum buri mawnu go min al qatl dinin tawargo to nini on kabi be mabbe on bari be min al qatl da hum dinin tawargo be fil harami hedi haram makka wa awil ihram man labo hawon go karmini on kaba be mabbe Allah jitta azam ko mudu dum ko on mawnini dum lata go barugo be ha haram makka latu ko do harmini on barabe latu go ha lewru hormina do on barabe kefera ko mabbe hawrana go Allah be tan mudu do kanju buri mawnugo nden lata ke der makka man on gari kambe go be paddi on be hadi on jottaka yotta go suudu kaaba Allah ceni do botan on dewata na je mabbe do fitna mabbe buri mawnugo nden ka to nini be dabbitiro habre kam do kam kabe be mabbe wala tugatiluhum inda almasjidil haram haju dum de format he de kam ta o kabda be mabbe ay fil haram hedi haram be mudum hatta yugatiluhum fihi seto kambe man be kabdi be modon to kambe on be fuddani on habre ha masjidul haram kam den taw kaba be mabbe modi be wodi ko ngudi hado bana maliki be shafi'i be bi ha masjidul haram do bi adamajo habatake be mudum hado sonato kan ko fuddi habre to fuddi habre kam habbe ko ado ko leero woni imam ahmad be abu hanifa be bi kai be man be habda faake don sam to den wobbe fere bi to nini be fuddi toñande ko der suudu kaaba to be fuddi be habat be baran julbe kam be kabde fere be acataake na wona do yimbe accira be torra julbe to be fuddai habre bo den kam to be nasti to be do wada fitina fere na habre na balmugo yimbe na barugo yimbe be ngada dabare no be ngatta fu ha be heba be gultina be en andi badi dum do ni wodi de yimbe fitina en nasti no makka be waddi bana goddo be hasni ha sedum balmi be ngari be balmi ni don go ha mi man do juula se be fisti balmi go tan sakiti balmi jonta kam se be ummi be fiti yimbe tan be dabbiti li man jonta ka be wi se di man wada idan wangi da jonta ka wiya madi muntazar wangi di man ko de yi Allah tiri do ko di dum be da bare se borti abaare mun sakiti morti nasti de be majjiri be nden makka do ha de julirde man do do mari cuudi cuudi loñodi di afata di man sona kam be andube sebe ordinateur ji be ande ko de ko awoni ben go dindi nasti ñu koy do jumaaje tati to ko tilde julirde makka jumaaje julirde baitullah al haram jumaaje tati dum do te de do ko hunde ko en andi ya ko wadde mawbe be ciene so den baawo don be ngadi dabare be habdi de ta be kaba be be do be burtina be safti be dingi do wonugo be wayne ka jaajo so santiti ke wayne ha buran wayne ka jaajo don ha nokkure ka ja a don ha suudu lambani wurtu so nano fu mi barata mi na chatama anda ba ikla haramo na woni wayne ka jaajo don pellel ka ja wurtu so nano fu mi na chatama baawo don goddo fere wi dum salori ma sede be joftani be diam buldam taw dai dum wada ta ko ay bone dum muya ta ko be wurti be nangi be kadi daga yimbe suudiya mai yimbe iran yimbe sarata ajido fa be do jindi be do kawti to to kanjum to goddo wadi fitina suudu ka bado acata ke yande fatu makka annabi do sallallahu alaihi wasallam wino yimbe wo be ta ko toy be tawi be mbara be tawi an tawi
don der mabbe goddo fere filmi lori tuti sey do huda annabi jo be dina fu annabi jo wari be sahabe be nasti makka jotta ka be jali makka noy o wada ka o doggi o jiddi asudu ka bo o dangi limse sudu ka bo be jogi dadi o sudu makka da limse da mai jiddi gari tay mo andi ti fakat dum kanko be yebbe gecci annabi jo sallallahu alaihi wasallam wayne ka jajo bo awino go dami tay mo don ha gada limse wirni sudu ka ba do nyukki do annabi jo wiru kulu bare mo dum kita da te dido Abdullah ibn Khattab ay kita bay wala ra gada to dum man do goddo anda fakat to nini goddo tonya ke do dindugo ma ko no kure haram do fisnatamo kanjum Allah teni do wi on bara be ha no kure be wa kuluhum haitu lagi tumu ko der no kure on tawi be wa akhraju wa akhrijuhu on gurtina be gomina haitu akhrajuhu ha no kure be gurtina ay makkata makka wa kafu ila bi dhalika hakika bolwa do huwa mabbe amal fajitaade on tuki makka de wa ka bawta ma bawon Allah teni do jippini aya harmini jotakam kefero wata ha makka arabe annabi sallallahu alaihi wasallam waleni ta meta do hugo sudu kaaba do bawo fitade hikaro kefero ko moy ta meta do hugo sudu kaaba do goddo tembo garando bandu mere wara dufa dum lati dum harmini ama kanju kam dum itta ma samsam on do yi Allah teni do no hokkiri yimbe ardibe ma do yiti banu be mo itini tamakka do laru mo ko dum hugo de wadi esra yasra jonta do bayinda de de Allah teni do hokkibe bawde ni no hoytini sajjube نال أن تني لو بيتا والفتنة الشرك منهم شرك ما في أسد وأعظم كل ماهم من الجل لهم دينين توارثهم في الحرم هي دي حرم أبي الإحرام من الحرم في الله جل أعظم موت كون ماهم دينين الله تني لو لوري كفتي ولا تقاتلهم من المسجد الحرام كأو كم دب ما بيا جند تهون من تنكم أي في الحرم حتى يقاتلوكم فيه ها كان بنتو كتبني من خبر المارة فإن قاتلوكم تني بكم دب ما في المارة فكلوهم دو خبر كم دب ما بيا جند مارة وفي قراءه بلا الف في الافعال الثلاثه ها قراءه كفره ولا الف هاتي ديتاتي في ديتاتي وني بيجي ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فان قاتلوكم تو قراءه كانو جانغري ولا تقتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقتلوكم فيه فان قاتلوكم فاقتلوهم قراءه موي موي مي جانغو قراءه hamja be kisayi dum hausa be kisayi kambe jangire don ko a jangata gira abu to a jango yi menana tafsiru kada sai a wagira amma aya la pelle tafsiru a wiya wa fi qiraatin bila alif kulluti alif fi al-af'ali salasa fi bijitati fili digo adadi a wagita moy en be moy en on jangire kulluti alif mai awol wata asali to ka duya faidi himbe ton gadi eh kajum kadi dum hamza be kisayi ko tammato mi kan dum bijitai tam kando jangiri wala taqtuluhum indal masjidil haram hatta yaqtuluhum fi fa in qataluhum faqtuluhum ira butawatira dum tawtira ka jangete ka julde be mum ta ta barede ha julde formantende seto be bari on hel mare to be bari on non bo barede wala habre on to be ummini habre be mum den ira lutube bo fa jangiri be anifi kadi wala tuqatiluhum indal masjidil haram hatta yuqatiluhum fa in qataluhum faqtuluhum كذلك بناني القتل ورغو حاجو لد حرام والإخراج يوركن في مكة جزاء الكافرين دو برجاري هفر بهم دولات بهفر به كنجو بورد كرام بماج فإن انتهو تني بكم في دي عن الكفر بأشن كيفر أكو أسلمو بكلمي كم بهفر بغو برتن في مكة من لا حبد في بارت بغو فإن الله غفور رحيم فإن الله عنده أن غفور رحم غفور له طول فران في جوبه رحيم بهم طول جن في جوبه نون كلا قد أبطأ أي بفو جدال ما كنا يطيفو تنيني أو توبي لو لورتا كجورتا كأوتوكي أمور الله سنيرو لو سني الله الله سنيرو كاي موني جافو الله سنيرو يافو تمويل أي بيجي ما كو كبودي ما هو نقول أي بيها كنا ما كو بالله سنيرو نكاي فراكو كان كما تو كوبي الله سنيرو يافو تمو كان يوم فإن إنسا أو تني بكم بدي أني بأشي نكاي فراكو تو فإن الله لا غفور له فرنه ورحيم بهم في النوبة وقاتلوهم كبد به ما بني تو دون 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 غدو غورو جدال بو تو توبيو أشي دو الله سنيرو يافو تمو هي نومو من gedde man do de yeje modi be bi gedde gonde ha sulbe bi adama jobe anda teni do tatumo malla ko woni ana suma go go torori na suma go be man to geddal go jabbi hoti ha tagadi gondi fere don kam jotta kam dum dabbiti se o yafana o yago
to don man bo gedde goddo fere kana faati wadata ko iri bana gedde goddo fere kallude be naati yimbe wapta be be naata ke yimbe fuwande kuure kallude masin ba yimbe siroobe goddo siri goddo ha siri go mbari mo malla jiji mo malla o dilli anda to o woni malla on go jawdi modum timmi useni o yo tuubi kana o wadata be on mo maayi do to tawata dum siri ma ko siri dum bari way na mi de yako wada fa do dum bi janga na waya sin marra din ka jatta na ala masali la ilaha illa allah o wadi non mai way na mai hala mum salima to ka ko jotta hala ma ko sadi amma hala ka wadi do kana kadum eh den idi do don dum yimbe ji do goni do majum en tubu en daitu geddal ka no yotti fuuni bi adamajo kuba no ga yotti ko laata ko siri goddo o bari ko o siri goddo o jiji ko o siri on man suuki dilli anda to woni fo o tuuba o acca dum o dinga do algo on man khairu o dinga wolugo man to je on man Allah se ni do kay non bawdo kala do hunde fu e go yerdina on man yande dargal o hita to nini goddo tuubi daayti gedde do tani Allah se ni do fa inna Allah da ghafurul lahu farano be rajimun bi binnobe do ka wolwa ma haybe heferbe makka be paddano yimbe julbe hada yulbe ago julurde hada yimbe rewgo Allah seni do herton tan do to be tuubi be acci ke fera ko makko be silmi to haala tuubu fa inna Allah ghafurul lahu wa rahimun bihim gam do ka yi huuba kala yimbe hu ngam ko wadi don man do se sarbi ni tuubu man wora Allah seni do wiata to nini yimbe tuubi tuubu laam go dum tan ko on jafo Allah seni do de limti gedde limti gedde limti gedde hara gare majum Allah seni do wi illa man taaba wa amana wa amina illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat koyna ben tuubube nuddini huwi kugal namgal be ka Allah wattitan kuude mabbe kallude fu warta kuude bodde geddal ka no yotti fuuni goddo tuubaga goddo fere wi no yo ya rabbi in azuma dhunubi kafratan wa laqad alimtu bi anna afwaka a'zamu jawmira wartuni junubaji amauni ha durugo wallahi mi andi walakata adetu bi anna fota azab mi andi wallahi ya ko e maburi mawnugo junubaji amandi ko illam yakun yarju afwaka illa mu'minun faman alladhi yarju afwahu almujrimu toni lata ke wala mo tammata ya ko e ma se mu'mini jotan gam e mo toni bo moy on o tammita ya ko e mum kadi taw junubano yotti futa bu tuba tan do kam Allah te ni do reen en foda e betu gulamu anda yu waga ati lu mum kabde be mabbe ata la ta kula la tu jaba fitna ata ta fitina tawe fitina do kay shirkun hawra da ko be to hum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in tahu fala udwana illa ala adh-dhalimin wagati dum kabbe be mabbe ni kambe he ferbe be hatta la takuna da tujata fitnatun hata ta fitina tawe shirkun hawrana go Allah be tanam goddo shirka do hawrana do Allah be tanam do rewa hunde fede do rewa Allah do ka fu burtinebe tabe gona no kure de sam o yakuna dinu lillah dina ku ku lata na Allah tan al ibadatu dewal Abdullah ibn Fawdi rahimahullah o bi ata'atu do tare ata'atu ngam dewal do ka jon do tare dewo Allah te ni do do tani do Allah do tan go Allah do woni dume tokku go umroje Allah fodde bawde mo dum taramida daato bo kale Allah te ni do kay joni dewal laata wa yakuna ad-dinu al-ibadatu lillahi dewal laata na Allah te ni do wahdahu fere mo dum tan wala yubadu siwahu tata na Allah rewe wala kubal wala manata salisa wala lawru kodu weru di kuma jini di gurtine jotaga fa inen ka hawto ni be kenfi di ani shirki be accini hawrana go Allah fada tata du alayhi ta bete do mabbe kadi jotta to be hempi de be acci hawrana go Allah be tanamu Allah tan yo tan be dewata a jotta kam tata bete do mabbe nden goddo derda jundo Allah on o rewata abi waya da haba be mako to kadi habre nda ko Allah jeni do gawi fa inen ta auto be kempi de ani shirki be acci ni hawrana go Allah be tanamu mu fada tata du alayhi ta bete do mabbe e ko wani tafsir o wi non o wi dalla ala hadha handi do do Allah jeni do wi fala udwan be tare wala ay e fidawul be tare bi gandil be wargo aw gayri ko tanamudu hado ka Allah tanido yecci hala on dum lata ke khabar won
fainin ka hawfa da ulwana to ni ni kam be hempidi be acci ni kee fera afi be acci ni hawrana go Allah ne tawala ulwana be tare wala ko woni mana umrore e jotta kam dum lata ke do haba amma dum abru won woni herno Allah tali do yecce na la yecce amma o hadi won to ni ni be kempidi ne kata be te do mabbe illa ala zalimina be tare ka wala ta ko ina do to ni be Tonyibe wandume kambe woni heferbe go faddan nobe on hada on sundu ka bago kambe kambe don do to nyande kambe kam wonon bo on bawan jotaka ko be tonyo bo on toyto to wamaninta ha mo hempi di wurti to nyande balaisa bi zalimin wala ataki o tonyo de wala ataki o tonyo acce horana go Allah be tan mudum do fala urwana alayhi dem kambe tare wala do ma ko tata tonyemo to nyande woda e der dirabe jube en daite to nyande be none mudum tati fu bi adama yo fatonya anda ceni do takdo bo takdo ko gantakle fu tonya go anda woni dume rewugo anda hawra beta na mudum to wadi nono to ta be anda ceni do ta o tonya nafsu ma go go be huugo gedde de anda ceni do hadimo to nini o huugo gedde de anda ceni do hadimo do tonya ke nafsu ma go yanga da man wonan do ma go non ta ta o tonya tagdi go ko ndiye to yidi bi adama to yidi dabba ko ta o tonya do do boto o tonyi do fayida masibo yanga da go wonan do ma go ndelata ke banni kam bi adama jo tahay to to nyande ko irin de Allah ceni do wi fala udwa na betare wala to nyande kam wala illa ala zalimina ko na do to nyibe ta to nyi ko mo to be to nyake kanabe yedi yangite go ndem ka sababu maju wadi kadi dum woni jotta kam mo hempi di acci ni to nyande kam fala sa bi zalimin ulata ki to nyido de ulata ki to nyido go fala udwa na da ki betare wala do mako ta o betra her mako be la won don gol fere ta go do wi o ta ko na o do wada kaja be kaja kayum kam haban be mako nanon Allah jani do wi qul ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana ajawni rahirna wa jawmaka be wo hikma be waju bon nasallallahu salamatu ala afiya wa sallallahu ma sallim wa barik ala nabi wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم رحمنا ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اذا ما شاء الله لا اله الا انت اللهم اهد بلادنا جميعا وسائر بلادنا كلها وصوفا لشيخنا الاسلام عليه الصلاه والسلام ربنا صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم